So min dañi ɗo ngaruɗo jamma amin daña caɗele no feewi a dañata saret a dañata oto ala ko haali ambulance ala ko a waddade pehe ma tan puntodira yimɓe he kam wooda hen jabɓe gati so jamma ari ɗon e hulɓini yaade wonande an tan e joom saret e ngaruɗo aɗa andi en hulɓini yaade ɗon kadi en waɗi caɗele kadi so ambulance ne wonno e ɗin dispensaire uji tan aɗa wawi telfinde ɓe garanma kono ɗum fof ala hen ɗo so neɗɗo ñawi ɗo mi nawa ɗum ko wuuro no wiye Ceñaf walla wiye Bakkil walla wiye Ɓokileji ɗo e Ceñaf eɗen gandi 6 kilométres ɗo e Ɓokileji aussi manda ko 10 kilométres walla 15 kilométres so tawi feccere jamma ñawɗo kam refi alade arata e neɗɗo hande noon ɗaniyankoɓe men ɓe wonko coodi mbi haade laamu ala ko waddi kamɓe ɓe gummina wasa ko laamu wallitiɓe hen on banggue hamin jogui ɗum hen kono wonde debbo garwa ɗo feccere jamma a ala oto a ɓattaki dispensaire gonda hen ha so ɓiɗɗo no jogorno wurde ma walla yummiraɗo ɓiɗɗo foti keddo hen ɗum kadi hamin gondi hen wuro ngo ala hen hay ala ko jogui ɗo absolument rien eyyi wuro ngo sukaɓe wuro ɗanniɓe hay wonɓe ɗo foof ndendini doole mumen mahino ɗon suudu dispensaire eyyi huɓere wootere Allah waɗi noon won garnoɗo ɗo kadi eyyi ne wawi taw koye laamu he gati kala ko ari leydi ko laamu jeeyi projet o ɓenne mahani min ɗo huɓere mbaɗani min hen caali eyyi kono noon min cuwa heɓde docteur ɗeɗo balɗe noon sukaɓe amen ɓe mbi wonmo kaldi eyyi affaire doctoragal ko Dakar to woni eyyi wonno minen ko Ceñaf ɗo min ɓuuri wawde safrade so wona taw jomum rek mum ɓurtu ɓenni banggue goɗɗo eyyi ko ɗo rewɓe amen cafroto eyyi joni noon Allah waɗi kam min mbaɗi jikki banggue tono kono ɗum kadi fawaki hay goto fawi koye sukaɓe wuuro ngo ala fof momin gullita mawɓe amen wonɓe dow ɓe luukali amen ala fof to keddi gati rewɓe amen cowata nomin jogori caɗele ndiyam ni min jaa rewɓe ne jaaha enen garwe lawol woni jibinoɓe hay cangol toni kono sa yiiɗi safrade donc safrade heddo hay oto hen goɗɗum ne tarde arde so tardi arde min jogo hen caɗele ko ma jola e saret jaaha Ceñaf walla jaaha Ɓohileji fuɗɗa safroyade dispensaire ay ɗum min ngala tan min jogui caɗele ɗum surtout debri ɗiɗo min ɓuuri yurmade hen fof ko ɓeɗo rewɓe a yiyat debbo no sowi ne yaara lebbi jeenayyi rono pan mum ndiyam yaaha cangol no ƴogoye toon reedu wawi fiiɗ ɗumen toon ete wuuro ngo ala hôpital wonde kadi ma ƴeewa oto joɓa ɗumen nawma ha Ɓokileji walla Bakkil ɗeɗon ɗum ɗo fof amin gonde muɗum e min goytimo laamu ngu noon kono ha joni huccitani amen joni noon bâtiment guilema ha ça fait 5 ans ou kadi laamu ngu wonɓe huɓere ndemma hani min ɗo ɗum fof taw udditaka ko joni mbaɗa préparation pour yidde uddide ɗum kam yalta hen kono so neɗɗo ñawi ɗo joni nawete ko Bakkil 27 kilométres so nawama to itteɗo nawe Wourossogui kono solon fota wonde 90 kilométres donc aɗa ɗum noon ko caɗele koye on gurdam hay so debbo so garwi ɗo nde yata yesso dispensaire hen woɓɓe ene jaaha dispensaire jetto tan maaya ɗum min jii ɗum ɗo dispensaire uji affaire caɗele ɗen nan ɗo ɗum min mbaɗi erago partout dans le monde mais absolument rien wonno waɗi ɗo ɓooyani koddiɗo amen goton ɗo labbo ɗum heeɓimo ɗo no yani ɗo no yimɓe guittitamo nawmo dispensaire taw maayi kanko ɓiɗɗo foof hay ɓiɗɗo o sowani kanko sowani ɓiɗɗo sowani ay batte koye goto maɓɓe sowani ɗum waɗi ɗo ko ɓooyani par ce que dañani hitande taw ha hande koye caɗele min goni donc wuuro ngo hande ne mawni nden ko seeɗa wonno kono hande ça fait 6000 et quelque neɗɗo ne ɗo e ko a wona ɗum ko wuuro takkiɗe ɗe 10 village ne ɗo ko ɗo tukne wuuro he ko Carrefour ɗum fof ko absolument rien wonno ngati were juutirta a ronki no jaaruɗa ngati were nde juuti a dañi no jaaruɗa hasi yettima dispensaire han kadi kamɓe ɓe jiiɗi heɓɓitade kono so Allah hoddirani han kadi ɓiɗɗo hasi yiiɗama dandede han kadi daɗata ɗum fof ene waɗa hen e case santé wuuro ngo waɗino wonani ballal Allah nelaɗo mum e ɗanniyankoɓe meɗen ɓe mahino ɗo case santé suwa hutor taw minen maano min ñaaguimo laamu ngu pour ballal yanta hen min ballodira min mbaɗa coordination min ballodira kono guillen ha joni noon hunde ɗo minen noon amin mbaɗa engagé amen ha joni doole men amin jiiɗi wadde programme donc minen population o komin mbawno komin mbaɗi ɗum heddino kam ko heddi ko ɗum min galana ɗum he kono noon toujours kam min ñaago hono no min jaltite ɗen caɗele koye ɗum noon min garini ko foot min ngala jamminoɓe par ce que minen ko 10 village taari wuuro ngo ɓe fof ɗo eɓe jangga ɗo e mbaɗɗo centre examen nana ɗo
amin poti hebde collège ko ardiɓe jannginoɓe wonɓe ɗo ɓe ko ɓe goni ndewani poti rewde kadi minen min tugni koye yimɓe hoɓɓe neɗɗo tugnta ko tugto hoore muɗum koye maɓɓe min tugni ɓe gollani école kon ɓe bonni ɗum sukaɓe nan ɗon jahani collège woɓɓe nan ɗon jalta ko refe collège refe jangde collège sa ala jaati koto jaata a yata e oɗon banggue ɗo wuuro ngo cikkum hannde ko jogui fodde 6 classe walla 7 classe ko ɗo janggal yettere Allah kadi examen sen waɗa guure ɗeɗo foof so welama wi ɗo commune Bokilaji waɗi 42 villages so welama wi nogas joyi village fof ɗo waɗat examen e yettere Allah amma ko waɗa ɗum ko koyno collège ala min mbaɗi demande ɗon laamu suwa waɗi min réponse taw depuis 2017 amin kaɓe hen ha joni amin mbadde hen o saaha école aji tokosɗe min jogui min ngala collège ene waɗi hen joni so sukaɓe paasi jiiɗi yaade collège wonande sukaɓe rewɓe kam hewɓe hen ko ɗum bonni jangde muɗumen gati ɓiɗɗo kadi wonto tolnoto wiyete ko ɗaccetake yaha e guure kañum tan gati woni accetake yaha e guure kañum tan ko jippinde janamɓe andi ɗum kadi so sirani wonde jinnaɓe jaɓata jomumen jaaha bonna jangde muɗumen ene waɗi ɓennoyoɓe kono ene waɗi ɓe jahata taw ko ɗum woni caɗele bonnude jangde muɗum en jaaha Cañaaf en jaaha Bokilaji en jaaha gara on heewa so juutoyi tan kadi jinnaɓe jaltina joomum min ngala noon collège min ngala lycée eyyi mataw noon ne wawi mawɓe tawa ko hen goni eyyi tawa kalni laamu ngu nani e heddo jaabugol kam min cuwa hebde par ce que min hooram kaldo ma ɗo sukaɓam ɗiɗo nan ɗo ne poti yaade collège kono manque ko jaatigueɓe mi yeehi Kanel 2 fois pour yidde ɓe wadde ɓe transféré ɓe jaaha Yaasin ɗo mi ronki hebde mi tawan ɗon walde inspecteur o min joguiɗen caɗele min joguiɗen caɗele kalisuji amen timmani min ngala collège sukaɓe en janggat ha to poti yaade ɗo wiye ko ɓiɓɓe rewɓe min mbiɗa jogui on ɓiɗɗo wiye ko ɓiɓɓe rewɓe mbawa yaltude wuuro ngo so jalti wuuro ngo a wawa hoolade min joguiɗen caɗele min ngala sukaɓe men to janggi jangde munen foof boni pour école aji ɗi min jiiɗi wallede e collège aji min jiiɗi wallede e lycée ji won yimɓe jangguɗo a yewi kadi en jogui caɗele pour tampere aduna tan ɗo yiyat sukaɓe yawroɓe 15 ans 10 ans keɓata wiyete jahata janggol caggal wuuraɗen cukalel jarowel duuɓi 5 walla jarowel duuɓi 10 yeehi janggol caggal wuuro gonga ko jangnayi ɗumen kono kadi elle haqqille mum daña ko huccine moƴƴino wuuro ngo so dañi collège cukalel nguel wona ɗo pour jinnaɓe mum mbawa yiɗ ɗumen kadi mbaɗ ɗum kuccine ɗum e jangde ɓuuri wadde important amin cohli minen o saaha laamu ngu ballal bang yo bang sa wiyama ɓiyene noon saɗa ɓenna alay saago ma dañoɗa jaatigui ɓiɗɗo gorko ala caɗele kono ɓiɗɗo debbo wawa yatan wiya yo yah won hewɓe fof ɓe ɗo janggoyde ko ɗum haɗi ɗum janggoyde min ngala jaatigueɓe kadi wuuro ngo ko wuuro manko ngo ala collège woni ala ɗo kadi ko ɗum mankiri min sa wi hande boñi ɓurani ɗo haade min ɓurde ɗo ene ko sukaɓeɓe so janggoyi ha to heɓata collège a dañata jaati rewɓe mbawa yaade collège bonni hande collège waɗama hunde fof waɗama déposé au niveau de directeur riyade tout par ce que min mi yiha inspecteur de kadi ɗo Kanel ɗo o linkiri kayitaji ɗi fof dossier bonni meɗen ar ɗon ete minen min mbaɗi dossier ji min lelni yo nayi waɗa yedde déposé kono yahani ko joni gonmi wadde contact pour yidde wallude beele o walla min beela min keeɓa collège mi yeehi toon mi yaati toon kadi wadde makko contact mi waɗa hay préfet mi haalni hay préfet tini haala ka kanko kadi o tini haala ka o wino hikka no wawi wade fof ma wallumi tan ko un place min keeɓa jangginde hen kono ɗum taw suwata kono so Allah jaaɓi simino dartima kadi mi ruttotoɗo yahani haye hunde noon taw min jiyani haye hunde nguɗo laamu kam président Macky Sall min kaldata so tawi on wawi nande daramen de minen ɗo nde wari ɗo 2012 ala to min jaadani makko o ɗo jooɗi min kollimo bagal o wimi noon haw jooɗo tuggude o jooɗi ha joni noon minen ko 0 min mbiyata goɗɗo min mbiyata Macky Sall hay dara min jaani laamu Macky Sall minen kam ɗo région Matam département Kanel wuuro ngoɗo wiyete ko Bondiwadi ko commune Bokilaji ala noon mo nanani kono komo yiyani tan woni ko ala mo nanani pour affaire sécurité affaire sécurité parce que nous on est proche région orientale luumo ɗo on gendarme gonɗo ɗon ɓen nan ɗon ko sécurité ko wuuro ngo ɗo semme gendarme nan ɗon eɓe gara ha Cañaaf ɗo ɗum ko sécurité banggue sécurité to ene reena probléme o woni koye population he e ko probléme o woni koye population mofti wuyɓeɓe population mofti janoɓe yimɓeɓe sa yi hunde haalata mbiyata ko ndemi tegue donc aɗa yiya bonande a haalata an gonɗo ɗon laamu wawi ko yillade laamu wawi nadde e galle ne wiccide galle yirloto sa yi hunde hettinani aɗa haala chef de village ya waɗa soufflé e commandant
kono noon a yii hunde nder galle ma a yii no yahay bolo a wi ko ɓi kaari ma kaari a woppi ko population waɗata ko boni e nder gure he wona laamu hay action maria kala koɓe kolla pewnata guykaji ɗi kam ene hen guykaji jawdi ndi ene wujje ene waɗi hen bandiji kadi hen goɗɗum naata e galleji wiye hande bandiji naati ɗo nawi ɗum ɗo kono min jani hen laamu kam ari wadde hen sécurité walla ƴewde kono jawdi ndi kam ne wujje ñande fof ndeni leydi ndi ni ko gonga eyi gati ko sa yini hisa tan ko kamɓe eyi kono noon wa amma arde ga kam pour ƴewtade nde ala ɗum ɓe mbatta ɗum ko ma wooda ko kewi tan eyi ko caɗele eyi hay ɗum ko maɓe nodde hay ɗum kadi eɓe nodde hen goɗɗum ni ɓe mbasa arde hen goɗɗum kadi eɓe nodde ɓe gara eyi kono kam wona eɓe jiili ga kam pour rende yimɓe ɓe ƴeewa no goori ala ɗum kam ɓe mbaɗani ɗum taw kisalal a hen ari wuuro ko maji sukaɓe jangga sukaɓe janggi jogo programme jogade hono ɗum po wawa jokkodirde laamu wawa arde wuuro heɗe reeno wuuro ngo saaha fof jawɗele men koko nawa min ngala reenoɓe koye ladde min goni komin joom jawdi hen kono min ngala reenoɓe hay ɗum amin jiiɗi wallede ɗum kadi min mbawi dañde laamu sawnade min koye dow godorol min goni beele jawɗele amen nekki hayso jannamaɓe mbaɗa ɗum heewani ene wayra des fois comme no mbiɗani tan hunde nde so kewi laamu ngu yimɓe saaha fof bandiji en jana diwnuji he soɓe tiniɗi ɓen ɗo ɓe garat jurno jurgol ngol ko yurnade fles tan ɓe jurno tan goho ɗiɗi ɓe duttima e hajuji mabɓe par ce que eɗen gandi laamu Sénégal kamɓe toujours dépla hayso tawi aɗa wonde e caɗele ma a wawa haalande ɓe haaɓe jeeƴoma mbiyata ko ma moñanaɓe kalis ɓe dutto e ma ɗum noon wona lawol onon mbiya yo jooɗo sécurité leydi laamu so hunde kewi woto paade ha noddi ɗon téléphone ngaji walla paade ha essence onon poɗɗon tan wadde déplacement oɗon garon kono ɓe namdo ko essence ɓe namdo ko goɗɗum eɗen gonɗo mabɓe ɗo fof jogui ko heɓata hen lewru ɓe mbiya yoɓe jooɗe ɓe gona kisal leydi ndi joni hunde so kewi soɓe kalnama woto ɓe pat ha essence ara yooɓe gar tan kamɓe ɓad devoir mabɓe heddo hakkude mabɓe e mawɗo leydi o